Ange Rajuel horejo Madagascar holliti yoppali laamu ngu e nde yewtere nde mo waɗi e dow hello Facebook o galle laamorɗo leydi ndi jamma hanken ka jonno o nantinali nokkuɗo o tawa e wi makko ko tirsere waɗi so o tewti nokku ɗo mo moolo ngam renude hoore makko miɗo e jam miɗo yeeli waɗude kaldal jokkinen horejo Madagascar o. Ange Rajuel noddi teddingol dosgal sariya leydi ndi ngam sembinde deƴere kañum e sawrude caɗele gonɗe e leydi ndi hunde e wi makko ko o ngotali tewtude dabareji nde yewtere woni arandere nde o waɗi gilla konun koɓeɓe tawti fedde seppoɓe génération Z asawere nde yaltinaka e suudu télé leydi ndi sabi konun koɓeɓe nangi nde nokkure gilla hollita omo anniyi sefade iwde asawere nde yottade hande andaka tafondo Ange Rajuel woni ɗum fe so tawi keñen na kabaruji RFI kolliti laana konu français yaltinimo e Madagascar alan o ɗum caggal nanodiral hakkunde makko e ardiɓe Paris hunde ko kanko e hoore makko o laɓɓinali e nde yewtere horejo français Emmanuel Macron jaɓali jabade ngam landal to Égypte ka jonno o holliti kulol makko e alhaali goduɗo to Madagascar.